En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal hettiyankoɓe Weltare TV, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buɗal yurmede fere feña windere, fe jayɓatake bindaɗo amde 31 siilo, hitande 2022, ɓatake men fati koye gandal. Suka ɗofto jinnaɓe ma. Suka ɗofto nene ma, ɗofto bamma. Suka rento wullude e hoore bamma, ni e hoore nene ma. Suka andu nafoore ma e ɓamtare ma woni koye nehanade jinnaɓe ma. Suka tinno toppito nene ma, toppito bamma. Het les maɓɓe, hettoɓe. Yewtide maɓɓe, ɓattoɓe, waɗɓe sehili. Ɗo ɓe kannuma ha ɗon, ko ɓe tindanma, ɓe daranma jab, tinno woto yedduɓe abadan. Suka hetto nene ma, hetto bamma, ɗoftoɓe, ɗigganɓe, ayi, wuppanɓe, ñamminɓe, safruɓe. Saɗa wawi ni hay ɓoosde ɓe ɓoosɓe, nde tawno artata koye ma. Suka andu hande wonɓe jeeɓata ene jogui martabuji mawɗi, gila e gande ha e haalisaji, ala fo ɗo ɓe dañi ɗum so wona e ɗoftade jinnaɓe mabɓe. Nde tawno enen en ngala karalleje bawɗe rokkude men postoji mawɗi ha dañen haalisaji no kom woɗeɓe walla no kom leyɗele goɗɗe. Enen jogiɗen tan ko alluje men, gaynaka men, ndema men. Ɗaccuɗen, ɗanniɗen, kono ken ɗoftinoɓe, nde tawno eɗen jogino nedi moƴƴiri. Allah barkini men, dañƴen, gartuɗen e leyɗele men, eɗen ñaaƴa. Ɗum noon, an suka jeeɓowo oɗo henna hande gala mo wawa windude hay inde mum, tinno ƴewto ɗo jokkodirno e jinnaɓe makko. Andu ni aaye, ni lekki, ala kala ko nafanma, ɗon ɗa ɗoftaki jinnaɓe ma. Lekki, duwaw, aaye, ala pop ko wawi nafdema hay darra, ɗon ɗa ɗoftaki jinnaɓe ma. Pop noon ne wawi rokkudema hoodere yeynide, ɗon ɗo ɗoftiɗa jinnaɓe ma. Ɓoos jinnaɓe ma, ñammin jinnaɓe ma, wuppan jinnaɓe ma, fittan jinnaɓe ma, hetto jinnaɓe ma, ɗofto jinnaɓe ma, het les jinnaɓe ma, sawtowol ma, yo het les sawtowuji jinnaɓe ma. Sa joddima e jinnaɗo ma, wano comme ka human binne, oto yeddumo. Sa joddima e giƴen, kollira ko jogiɗa ko. Ɗofto jinnaɗo ma, ganda annabi ma tedduɗo o. Annabi ma tedduɗo, nelaɗo e ma o, o wima aljanna ma woni koye jinnaɓe ma. Aljanna ma o mo ɗaɓɓata e aduna woni koye jinnaɓe ma. Allah subhanahu wa ta'ala nde wi, "Ɗoftoɗe kam, ɗoftoɗe nelaɗo mon o mo nelmi e mon," o rewni hen ko jinnaɓe mon. Woto ndiwe jinnaɓe mon, ɗoftoyɗon patron eɓe. Woto ndiwe jinnaɓe mon, ɗoftoyɗon laamɓe. Woto ndiwe jinnaɓe mon, ɗoftoyɗon sernaɓe, ɗoftoɗe jinnaɓe mon. Son keeɓi barke ha heewi, goɗɗo kala ko rokki mon, cuuroɗon hen. So tawi on keɓani ɗum, gandon kala ko keɓɗon wontata ko haba an mansura, ala kala ko wawi nafde men haydara. Garten e les jinnaɓe men. Enen ne jinnaɓe, dokken needi sukaɓe men, beele janngo ɓe ɗofto en. Nde tawno neɗɗo kala ko aawi ko ɗum soñata. Neɗɗo kala ko aawi, ko ɗum soñata. Kala ko ngaawɗa, ko ɗum coñata. Sa aawi suuna, coñata ko suuna. A waawa aawde suuna, coñoya ñebbe. A waawa aawde maaro, coñoya makka. A waawa lorde faataato. Ay, njaha kadi ngittoya ɗon ɗo lorɗa faataato, njaha ngastoyɗa ɗon pomme de terre. A waawa dañde ɗum. Sa lori faataato tan, dañata ko faataato. Sa aawi makka, ko makka fuɗata. Sa aawi feela, ko feela. Ñini ko ñini, ko samme, kala ko ngaawɗa ko ɗum. Ɗum noon, kala ko ngaawɗa ko ɗum coñata. Ɗon noon fulɓe mbi, kala ko tonngu dasi, artirta ko haa e koyɗe joomum. Ɗon woni ɗo arɓe mbiyata kulluma, ɗon woni ɗo arɓe mbiyata, "Ya'udul mar'u bima ya'tabir." Neɗɗo kala ko golli, ɗum woni ko artata e mum. Ɗum noon, ko konnguɗi kaaleteeɗi, sa waɗi ɗum e haqqille ma, a yeynono ma lappi pine ɓamtaare ma. Sa waɗi ɗum caggal keeci ma, heddo muɓɓa gite, aɗa ferño no mbatten ni. Sabu enen pop hannde en ɗacci laawol. En ɗacci laabi. Eɗen njaha tan, paɗe taƴi, koyɗe ciriima, gooto fof nana tuumi goɗɗo o. Kala ƴettuɗo konngol ne haala, min piya, min mbara, min petta, min njaɓɓa, min ngaña, min mbayini, min mbaɗi. Ƴewten ngonka ka. Jinnaaɗo, hade ma aawde, ƴeew ko ngaawata ko, saɗa soña coñira no moƴƴiri. Neh ɓiye so mawni ɗoofto ma. Sa nehiri ɓiye no boniri, so mawni o yaɓɓu ma. Sa huɗimo tene kadi jaggata, par ce que ko an nehiri mo noon. Ɗum noon, gooto kala yo rokku goɗɗo fodde mum ha timma. Jibinde saɗani, saɗi ko nehde. Jibinowo mo nehata, o wasa jibinde ɓuri. Nde tawno an a taccata siraɗi so wona ñawda e joome. Resde ne weli. Resde ne weli. Wiyede ko min humani kaari ne weli. Wiyede kadi ko mi kumanaɗo ne weli. Mbete eɗen keeɓi wonde jinnaɓe taw. Resde ne weli. Min ƴami kaari. Yimɓe fof ne toñiremi kaari ne weli. Kaari ko ƴamaɗo ne weli. Kaari de humanama kikiɗe hande, goro ƴakkama. Debbo o waɗi no mbaɗata ni, noddi giƴumen, waɗi njaram, ɓe njari, ɓe mbaɗi musique, ɓe ngami. Mbete ɓe keeɓi wonde hande jinnaɓe. Par ce que so ɓe memodiri, ɓe jiɗi yo ɓiɗɗo ar, mbete ɓe keeɓi. Wona resde nde, ko mbete aɓe keeɓi. Sabu so tawi woni yeehi ha ndungu fandima, keeɓiɗo remde o, keeɓiɗo remde o, keeɓiɗo remde o, o yahat, o itta, o duggito, o itta coɓoƴƴi, o ñaasto ngesa ba ha sukka gila ngatamaare fiyani leydi. Kala dewɗo ɗon ne andi o kam ko keeɓiɗo, o ne heeɓi remde. Mo heɓaki remde o noon, haaju mum ala hen, accata ko ha toɓa, ha leppa. Yimɓe kala ndawa jabboyde. So yi ha weeto yimum wi, "Ah, ɗum de mata wonti goonga," hocca jindagum yaha rewa e maɓɓe. Ngesa mum ala kooce, ala galle, ala hay ten heɓaki, fiɓani hay remde. Ten wi yo dañ kawri. Wawon. Ɗum noon, neɗɗo ya taw aɗa heeɓi ko ndesata ko, ɓiɗɗo o oɗon keeɓi, oɗon keɓani ɓiɗɗo o. Est ce que oɗon keblani ɓiɗɗo o? Mbete haqqillaji men ɗi ne jowi ɗon, walla haqqillaji men ko kaari yonti? O woni sagata debbo walla woni sagata gorko? Hoto fijoyde. Ko ɗum tan tagi hankadi ni dokken mo debbo, dokken mo gorko. Kono mbete kamɓe rokkateɓe, rokkodirteɓe ɓe, mbete ɓe keeɓi wonde jinnaɓe, mbete ɓe jettima haqqilantagal wonde jinnaɓe, mbete ɓe jettima kellifuya wonde jinnaɓe, mbete ɓe jettima so ɓe jibini ko ɓe jibini ko, an mbawi jogade ɗum, an mbawi nehde ɗum, mbete ɓe jogui ɗen ɓerɗe, mbete ɓe jogui ngal pellital on hattan. Sabu hande ken boomiɓe, ko en boomiɓe. Enen pop hande bomboje ɓurɗe bonde e bomboje Amérique, walla ɓurɗe bonde e nucléaire Amérique walla nucléaire Russie nana mofte e nder galleji men, ko bomboje bonɗe. Goto men kala hande nana halki e nder qabri mum, nana halki e nder galle mum, nana halki hayɗo juulata jama e jumaɗo. Sabu ka responsable e nder galle ma, ma a fewnani. Ndeke eɗen ñaaƴa e kala banggeji hakkunde diine e aada. En moƴƴinani aada men hanki ngam bonnude needi aadaji men hanki. En moƴƴinani diine mo ñaaƴirten, diine mo ñaaƴirten, mo paanotoɗen, ngam hande wasde men hormade needi diine o. Eɗen ñaaƴa hakkunde aada e diine, tawa ala hen kala ko moƴƴinɗen. Ɗo, eɗen jogii ɗo responsabilité mawɗo, mawɗo sanne. Jooni noon en keɓiima, eɗen ndesondira, en keɓiima ɓiɗɗo garoowo o, eɗen ngona baaba. Hono, ay, ɗo, tuubakooɓe ɓurti en. Hay to bannge won e leƴƴi ɓaleeɓe, wonɓe to bannge Afrique Centrale haa Austral, ay, ɓurti en e ɗiin nokkuuji. Nde tawnoo ɓeen ɓuri ƴoogde ko jikkuuji woɗeeɓe. Enen mbiɗen ko eɗen ƴooga jikkuuji aarabeeɓe, taw en nganndaa hay aadaaji aarabeeɓe. En nganndaa aadaaji maɓɓe, parce que aarabeeɓe, ɓe mbaasaaki e diine, mbaasi koye aadaaji maɓɓe. Sabu hay inɗe maɓɓe ɗen ngonaa inɗe diine, ko inɗe maɓɓe, inɗe aadaaji maɓɓe. Diine o jippii koye ɗemngal maɓɓe. Eɗen mbaawi janngude, kono mbaasen wiide eɗen mbaasoo e maɓɓe. Jooni noon, so tawii wonii hannde a yii ko wayno leƴƴi woɗe walla goɗɗum, so tawii ɓe ndesondirii kamɓe e nder aadaaji maɓɓe, so mbii ndesondirde koye aada maɓɓe, kaalten. Resondirde maɓɓe eɗen nganndi. So tawii ɓe parii, ɓe mbiyata ko eɗen pari jibinde, eɗen pari wonde hanti hankadi ni jinnaaɓe. Debbo o parii, gorko o parii. So ɓiɗɗo o arii, miin baaba mboɗo jogii rôle timmuɗo. Debbo ne jogii rôle timmuɗo, hakkunde maɓɓe ɓe jogii rôle timmuɗo. Ɓe ndokka ɓiɗɗo o needi, ɓe njammina mo, ɓe njarna mo, ɓe loota mo, ɓe cafra mo, ɓe njanngina mo, ɓiɗɗo o haa wona ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo o haa wona ɓiɗɗo. Kala ko ene welna ɓiɗɗo o, kala ko ene ɓattina ɓiɗɗo o koye maɓɓe, kala ko ene anndina ɓiɗɗo o, kala ko ɓiɗɗo o waawa anndude. Gila e pijirlooji ɓiɗɗo o, ko ɗoon ɓiɗɗo o ferata. Holko yiɗi wonde? So tawii ko peewnoowo otooji, so tawii ko dognoowo avion, so tawii ko docteur, so tawii ko scientifique mawɗo, walla ko wittiyanke mawɗo, walla ko neɗɗo sawa mawɗo yiɗi wonde, ɓe nganndata koye pijirlooji ɗi soɗan. Ma dañ tan cukalel ngel, fijirde nde o ɓuri sohlude e nder pijirlooji ɗi, ko ndeen fijirde woni nde o rewata haa o yaltoya. Woni holɗin pijirlooji? Woni joueji sukaaɓe. Joueji sukaaɓe ɗi, joƴƴinteeɗi yeeso suka ɗi, ma yi suka, ma ɓur yiɗde e joueji mum kala joue gooto no hanki no fulɓe ni. Fulɓe hanki, so tawi a ari a tawi bamma ko gawowo, sukaaɓe pijirta ko laaɗe ɓakkere, pijirta ko awƴal ɓakkere, pijirta ko sakitaji ɓakkere, pijirta ko dengere ɓakkere, pijirta ko wande ɓakkere. Sa yeehi to fulɓe aynaɓe, tawata sukaaɓe worɓe pijira ko gayi ɓakke. Sukaaɓe rewɓe pijira lehe ɓakke, pijira ñalbi ɓakke. Sa yeehi bangge goɗɗo ko noon, ko noon, ko noon. Ndeke firti gooto kala ne anndi ko yiɗi wonde ko. O so mawni, yiɗi wonde ko cippoowo, ɓiroowo. O so mawni, yiɗi wonde ko gaynaako. O so mawni, yiɗi wonde ko cehoowo. O so mawni, yiɗi wonde ko gawoowo. O so mawni, yiɗi wonde ko demoowo. Gooto fof ne jogii ko fijirta. Ɗum hanki en njii ɗum e nder renndo men. Nde ɗum iwi hannde, holko njiɗɗen wonde? En nganndaa. Ɓiɗɗo jibinte haa mawna, alaa ko yiɗi wonde. Alaa ko faandi wonde. Alaa ko jinna makko mbaɗi mo orienté yiɗde wonde. Komo yirlo e galle tan, omo yirlo, omo yirlo haa o mawna, o haaɓa, o wiya mboɗo ɗanno. Te ɗannungal ngal koko heftim, parce que o haaɓi. So mo ɗanno, o alaa hay fistin, omo ɗanno. Nanta ɗemngal, alaa meccal, alaa gollal, alaa faandaare, mboɗo ɗanno, alaa ko ngollanmi, so mi yehi, holko njoɗum gollaade? Ɗam nguurndam, nguurndam kamniɗam. Si firti ko en keblaaki. So en keblaaki noon hannde, weendu irɗat no ɗo irɗiri ni, parce que hannde kala men peeñƴo seeɗa, dañi comci seeɗa, dañi huɓeere seeɗa, dañi oto seeɗa, tuume jogiima haa heewi, kala yimɓe mbatta mo haqqille, gooto kala nodda ɗum ne ñaago ɗum. A waawa waɗande yimɓe ɓe, parce que a alaa, sa wi ɓe a alaa, ɓe ngoonɗinta, sa deƴƴi ɓe mbiima a yiɗaa ɓe, a waɗantaa ɓe, waɗa kerec, ɓe ngañma. Ɓe mbi min kaari, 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 kaari nafata. Kaari ko min banndiraaɓe, mais kaari nafata. Pourtant kaari wona kaari nafata, kaari alaa. Na jogiraaki ni, ko ni woni o jogiraaki. O wuuri ko suturo e deeƴre, e deƴƴere. So haali o alaa, on njaɓata. Mbiyaton ko yettu Allah. Yettu Allah, wonko Allah rokkuma. Parce que hankadi haqqillaaji men ɗi ko tonngiiɗi. Ngonɗen ko yaatirde caggal, en njaarani yeeso. Ɓayde ko caggal njaaraten, alaa sago njuurnitoɗen musidɓe tedduɓe nguurndam men ɗam. Holɗum mbete ɗen keɓi? Mbete gorko o e debbo o aɓe keɓi wonde jinnaaɓe. So ɓe keɓi wonde jinnaaɓe, ɓinngel ngel ari, yo ɓe innu ngel, ɓe ñammina ngel, ɓe njarna ngel, ɓe neha ngel, ɓe njanngina ngel. Ɗon e gongel arde taw ngel ɗo fuɗɗima saɓorde to bangge needi, to bangge jangde, to bangge peewal. So gongel ngel ari reway pele manngel ngel to bangge needi, to bangge jangde. Kono a tawat sukaaɓe ne pawdiri ha wi lut, ala hen nehaɗo, ala hen ñamminaɗo, ala hen cafraɗo. Aɓen ɗon tawata koɓe pawdiri ha mbi lut, firti ko heɓade ala hen. Gurdam ko juɓɓude, diine l'islam ko juɓɓude. Ƴewno Allah lelniri diine l'islam ni ko juɓɓude. Kala ko ala juɓɓude yahata. Aduna o e hoore mum Allah waɗi ɗum ko juɓɓude. Oɗo saha ko ceeɗu, o saha ko dabbude, o saha ko ndungu, o saha ko ɗum, o saha ko ɗum. Saha fof jogui ko saha mum. Ko juɓɓudi mum rokkete ha timma fewne. E nder ni juɓɓudi noon, onon ne ƴeewon juɓɓudi mon holno nguurdi toon e nder juɓɓudi mon. Juɓɓudi ndi rokka mon juɓɓudi ha sukaaɓe lelo e dow peewal juɓɓudi. Sukaaɓe ngono yuɓɓuɓe, juɓɓon sukaaɓe juɓɓa. Ay wiye, "O, galle kaari nde vraiment ɓe, kamɓe kay woni ko hawnade." Elle wona wuro heɓe jeeya. Ƴeew noon mbay yuɓɓude. Juɓɓudi no moƴƴi ceerno. Ɗum noon firti ko alay sago en jurnit gurdam men ɗam. Ɗum ɗo fof noon, aan jinnaaɗo gorko e aan jinnaaɗo debbo, ko onon dokkata ɗum suka. Hanki nde jinnaaɓe men ngoni jinnaaɓe, ɓe nehi men haa ngannduɗaa so eɗen ñaama, a suusa lemaade, a suusa suude nebam, hannde kaɗa ɗam ñaameede, a suusa memde pawdi ko ndi waawi wonde kala, a suusa sakkitaade e lahal, a suusa futtinde mawɗo gite, a suusa joddaade e mawɓe aɗa haalda e mumen, a suusa wone geɗe, kono aɗa waawi hettaade mawɓe keɓa heen ganndal. Ɗum waɗi hanki so a joddiima hannde wone yimɓe, mbima nden so min joddiima e kaari en, mawɓe amen, min nana ɓe kaal, par ce que ɓe nganndi secret ji, ɓe kaala ko secret. Suka, ɗemngal mum natta e ɗin secret ji, kono aɗa waawi hettaade aan suka o. So a hettiima noon, keɓa heen ganndal. Anne on secret mawna e ma, mofto e maɗa. So a mawni, so aɗa yewta sukaaɓe ma ketto, kañum en ne keɓa heen ganndal. Ɓeen sukaaɓe so mawni, ɗofto ɓeen jinnaaɓe, moƴƴana ɓeen jinnaaɓe. Kono hannde en ngalaa ɓeen sukaaɓe, en ngalaa ɓeen mawɓe. Par ce que hannde ko enen ngoni mawɓe. En ɗanniima, en ɗaccidi sukaaɓe men, rewɓe men. Rewɓe men nana e galleeji he, sukaaɓe ko kaŋŋe, hay gooto suusa memde ɓe. Mawne nan ɗoon, miñe nan ɗoon, hay gooto suusa memde ɓiye. Kala memɗo ɓiye, wiye ɓiye yiɗaaka. On jiɗa ɓiɓɓam, oɗon piye ɓiɓɓam, oɗon kiiɗo ɓiɓɓam, oɗon mbaɗani ɓiɓɓam, mbaɗa ɓiɓɓe ma caggal, mbaɗa ɓe kaŋŋe. So ɓe mawni seeɗa, ɓe mbatta wujjude ma, gujja téléphone aji ma, gujja kaŋŋeji ma, ɓe njaha ɓe mbatta addande ma bone, kalmisaaji jamma e ñalawma, école, ɓiye ko kaɓeteeɗo, ɓiye janngata, ɓiye nan ɗo guñ guñca, haa ɓooya takka dabare, mbatta yaade seernaaɓe e wileeɓe, aɗa ɓiye ko dabraaɗo, ɓiye ko nanngam, taw ɓiye ko battuɗo simmaade. Huɗo mbonko ko a kon ɗon e wuro mon e galle mon, te no moftata ko haa e nder almuwaar ma. Ay almuwaar ma ko toon o moftata simme o. So yii haa jenngi, o fayi dow huɓeere walla o fayi bannge goɗɗo, o simma haa wiya tat, o naata e wuro, o ƴeewa cukalon ndewon kon, o watta fodde kon, o adda kon haa e nder galle ma, aɗa laara mo, o loowa toon cukalel ngel, o udda, o heɓa toon, o wonda e maggel haa hiira, a suusa haalde. So a haali, o ƴatto ma walla o weddo ma junngo, o ɓenna, o yaha. Heddo aan yummiraaɗo walla baabiraaɗo, oɗon ɗon tan, oɗon pottini gila, oɗon laara. Ɗum woni vie men hannde. Ɗam nguurndam min hanki mi suusa waɗde ɗam. Min, mi suusa. Hono aan goɗɗo keɗotooɗo gonɗo hannde jinnaaɗo, a suusa. Donc pourquoi enen hannde njaɓɗen ɓiɓɓe men mbaɗa ɗum? Pourquoi? Hein? So tawi en keɓaaki wonde jinnaaɓe, oto njibinen. Na sallam, koko yamiri en, yen ndes njibinen, mbele omo ɓura janngo leñol makko. Mais o yiɗa ɓurde hannde ko bone mo jogiɗen o. So ari hannde ko wayno Dakar, walla Nouakchott, walla Bamako, walla Banjul, walla Conakry, appartement ji fof nan mbi tut sukaaɓe rewɓe ne luwi, ne mbaɗi koye men yeeyoɓe koye mumen. Dakar ɓuri bonde. Kala suka debbo mo jiiɗa ne jogii carte mum, ne yeeya hoore mum, ene jogii site uji mum internet, ne windi heen innde mum, ne waɗi heen numéro aji mum téléphone aji, ne waɗi heen programme mum haa timmi. Hein? Tene taw ngannduɗaa ne jogii jinnaaɓe, ne jogii neene, ne jogii baaba. Baamum e neenum nana nguure e kurusaaji e defte, e jumaaji e jamaaji. Joomum nana luwi suudu mum. Kala sahaa sooda saakuuji maaro, sooga bidon ŋaaji nebam, yaha juuroyo jinnaa mum, oɗon nganndi kaalami ko. Na ɓen ɗo mbayno leydi. Sukaaɓe men hannde, ko ngulleten ɗo hannde, Debbati gorkati en, aɓe mbayno leydi. Pourquoi ɓe gonata ɗum? En nehani ɓe. En kollani ɓe laabi moƴƴi. Ɓe jiɗi haalis, ɓe jiɗi yontede, ɓe naati ɗin branchement ji, ɓe gonti ɓen. Lelde kala, jomum rokke kaalisaji ha heewa. Sooda otoji, sooda ɗum, sooda galleji, ko jontaɗo. Ɓayde hande ko on tan woni neɗɗo diine. Hande neɗɗo min, neɗɗo diine hande ko joom ngalu. Neɗɗo diine hande ko jogiiɗo haalis. Neɗɗo diine hande ko jogiiɗo otoji. Neɗɗo diine hande ko dokkiro enveloppe aji. Neɗɗo moƴƴo ko on. Ɓayde hande ko ɗum woni hande gurdam men. Pourquoi sukaɓe natta e ɗen gueɗe? Hande, ko wayno hande juude ɗo hen carte kaɗaɗe, lottiraji, haalisaji, nan ɗo ha wayno leydi. Ɗum noon firti ko weeyo ngo, ko weeyo bongo. Ndeke hande so tawi en keɓaki jibinde, woto jibinen. C'est tout. Sen keɓaki nehde, ndentoɗen wiide eɗen gadda e wuro bone. Hande goto men kala nana jogui bombo ɓurɗo bonde e bomboje ene jimin. Ɗum jeyi sababu noon, gila kene wona joni duuɓi 5. Wonande wonɓe e weeyo micci mbaɗi fedde witende Heblo Sukaɓe Afrique. Nden fedde Heblo Sukaɓe Afrique, holko jeyi sababu nde waɗa créé? Ko haɓade ɗeɗo gueɗe. Haɓade ɗeɗo gueɗe. Haɓade ɗeɗo gueɗe. Sa jibini ɓiya ronki, nawa ɗum to internat Heblo Sukaɓe Afrique. Ɓiya o dumbe toon, o jangguine Qur'ana, o jangguine Pulaar, o jangguine français, o jangguine anglais, o jangguine arabe, o jangguine sariya, o jangguine aadaji makko moƴƴi ɗi, o jangguine gonka makko, o heble e meccal, o yalta, o wona neɗɗo. C'est tout, ɗum woni Heblo Sukaɓe Afrique. Wona haydara goɗɗum, ɗum noon ko aan wallata Heblo Sukaɓe Afrique. Heblo Sukaɓe Afrique so darima walluma. Kala fedde nde jiiɗa, ko wayno l'Organisation Mondiale pour la Santé, OMS, ko wayno ONG ji goɗɗi, ko wayno hande, l'ONU. L'ONU ala ko jogui haydara, ko ma walle. Ko leyɗele aduna ɗe ndendinta haalisaji mballa l'ONU. L'ONU itta ñamde, nelde leydi tel ne heyɗi. Pourquoi enen en ballata pelle men ɗe? Ballen koye men, so koye men wallama ha wawi wallude, walla. Sabu hande ko wayno fedde Heblo Sukaɓe Afrique, ko wayno Jayde Weltare TV, ala mo wawi wallude haydara so wona wullude e lugde e addande mon caɗele guraɗe ɗe. Mais ko onon nannata juuɗe e poche uji, jalti noon, ballon pelle ɗe. So pelle ɗe nguuri, kanje haɗe darima, ɗe mbatta wallu. Ɗe mbatta wallude. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e koye men. No moƴƴi, Allah subhanahu wa taala walla en. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñde ɓattake, ɓattake men hande, amde, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.